أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, du'ano ɓurnaaɗo tagee fango sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fuu, e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama. Ɓaawo ɗum ɗo, musidɗo moɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles, naati ka kiikiiɗe hun amen ɗo, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo. Salmingol on salminaango l'Islam, salminaango hakkunde julɗo e julɗo, salminaango hakkunde yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof moɗon. Hara en fof meɗen ko en jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Ɓaawo ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, nde yewtere ɗo ko min baabin nasiha, ko laaɓondiral reedu. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo addiinu nasiha. Wo diina kan ko laaɓondiral reedu. Ɓe landi fii hombo e hombo. Lillahi wa li rasulihi. Wo ko Allah, wonande Nelanɗo makko on, e hooreeɓe julɓe ɓen, e denndaangal julɓe ɓen fuu, wa ammatihim. Ngal laaɓal reedu ko mi woni e yewtude ɗo, mi tori Allah, yo Allah newnu, mi waawa feƴƴingol yewtere nden, hara ko sabi Allah mi feƴƴiniri. Miɗo tori Allah kadi, kala ndaaruɗo e heɗitoyiiɗo, o faamira hakkille, o nana ko yewtaa kon, o faama ɗum. Si tawi sawaaba heɓike e nder muɗum, ko immorde ka Allah. Si faljere waɗi e muɗum, ko min Abdallah haray woni ko falji. In uridu illa al islaha mastata'tu, wa ma tawfiqi illa billah. Mi faandaaki, sina fii yo diina kam faame. Mi faandoraari ɗum ɗo si wonaa fii moƴƴingol. Kawral ngal non ko immorde e Allah. Yo Allah hawrindinan, hawrindinoya kadi e ndaaroyeyɓe e nanoyeyɓe ɓe. Yewtere nden ko mi fewtinta nde ko neeniraaɓe am ɓen fow, julɓe tedduɓe teddirɓe l'Islam, e banndiraaɓe am ɓen fow, tedduɓe teddirɓe l'Islam. Foti ko banndiraawo ka diina, foti ko banndiraawo ka enɗan, e kala sonnaajo mi woni e fewtinde nde yewtere ɗo. Laaɓal reedu ngal ko honɗum? Ko onon neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe tedduɓe, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon sanna, hiɗon weltana. Mi torike Allah yo Allah weltano on ɓuri ko min weltani on ko. Ariino ɓaawo ɗo seeɗa, hari si haaju waɗi innde boobo, maa peera, ko saalji wona e luweede, orkeesi invité, amee jemma on fop, Allah yedde. Worɓe e rewɓe jillondira. Ɗum amee Allah yedde haa ka o newnoyi wo. Alhamdu wa shukru lillah. En weltanike subhanahu wa ta'ala ko yaltini en, en fop meɗen e nder muɗum. Jooni mariage waɗay, ma innde boobo waɗay, si mooɓete worɓe wona e feere, rewɓe wona e feere. Alhamdu wa shukru lillah, ikhtilaatu on jillondirgol ngol, en innataa iwi few, kono ɗuytike hino ɗuytaade, yo Allahu on accin en. Jooni non onon ɓee neeniraaɓe tedduɓe, ɓe mi faalaa yewtugol ngol. Allah subhanahu wa ta'ala o yaltinii on e gimi e gami. Allah yaltinii on e yaltugol ka yaasi hara ko pantalonji faaɗuɗi. Allah yaltinii on e yaltugol ka yaasi hara ko waɗugol mini-jupe hoy. Allah yaltinii on, ittii on hara ko yaltugol ka yaasi hara on taara. Allah yaltinii on e yaltugol ka yaasi hara no moori mèche. Allah accintinii on ɗii ɗoo piiji fop. Ɓornagol conci hara tigi tigi on ko conci seytaane. Ɓornagol conci yalta ka yaasi hara ko conci fitinayɗi. Allah yaltinii on e ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko fadlullah, ko ɓural Allah ni. Naa sabu ŋari mon, naa sabu dambe mon, naa sabu gandal mon. Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ɗum ko ɓural Allah, mo okka ngal kala mo muuyani. Seede mum, no woodi yirdeeɓe mooɗon, no woodi guruppaaji mooɗon, haa tawata ka woni ɗo ni, ɓe jiidinoke haa ɓe acci jiidi. Ma ɗum woɓɓe heɓino hay taanira, koro hara han jooni ɓe yaltaari e muɗum. Han jooni hiɓe ɗum, kala ka moɓondira, tigi tigi on a yiyay ɓe tun, si on fotti a wawata ɓantaade fonda e maɓɓe. An non an yaltinima, Allah yaltinima e muɗum. Miɗo toro Allah, onon yaltuɓe ɓen, wata Allah yiltite on e ɗum ɗon. Ɓe iwaare e muɗum ɓen, yo Allah ittuɓe e muɗum, arta adda ɓe ka ɓuri e moƴƴude ɗon. Jooni non, alaaka e jillondireede worɓe e rewɓe. Si haaji waɗi wano mariage, worɓe ɓe yahay, huma dewgal haa gayna, nafo immo hoota si sonna ɓen aroya. Alaaka e jillondiroode. Ko honto non bone on ɓuri wonde? Miɗo huli wata taw hara bone wonɗo e wadde on jooni, himo hulɓini ɓuri ka wanano e jillondireede ɗon arano. Ko fii honɗum? Onon ɓe neniraaɓe tedduɓe, ƴettuɓe jilbaabuuji yottiiɗi. Onon ɓe neniraaɓe tedduɓe, ƴettuɓe tiggaaji timmuɗe, hara ko ɗe Allah wii ɗen, ene Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam yamiri ɗen. Ko honto ella on woni e wadde? On naatay ka nder saalji, hara ko onon tun. Naaton ka saalji ton, hara gorko hay gooto alaa ton. Hara hay paykun gorun, ko kun fanɗi wo, ko kun fanɗi, hara alaa nder ton. Jooni non, Lislaam on no inni fijugol ngol ñande haaju, jombere, hara ko sonnaaɓe ɓen tun, kella, yima, ama hakkundeeji mooɗon, haray hino sella. Jooni non on yaltinii worɓe ɓen fow ton. On naadaari paykun hay gootun e ton. On naatii onon tun ton. Fewndo jillondirte non, hay si tawii no hino jillondira, kono haray tiggaaje ɗen no ka hoore. Fewndo jillondirte non, hay si tawii hino jillondira, kono jilbaabuuji ɗin haray ɗi ɓornaa. Jooni non o yahay haa lutton onon tun, hara hay gooto alaa ton e worɓe sinaa onon sonnaaɓe ɓen tun, ɓorniiɓe jilbaabuuji yottuɗi tun, e tiggaaje yottiiɗi tun, e conci yottiiɗi timmuɗi tun, hara ko onon tun woni ka nder saal. Goɗɗo ƴetta telefon hun muuɗum kun, o filma on. Hara neeniraawo, banndiraawo no yeƴaade. O filma on, hara hajjaajo yawɗo Makka arti hino yeƴaade. O filma on, hara neeniraawo ma tedduɗo, banndiraawo ma tedduɗo, himo itti tiggaare makko, himo ama. O filma on, hara hiɗa itti jilbaabu ma haa lutti conci ma nder ndeeji, hara hiɗa ama. O naɓa ɗum ɗo ka live direct. So o naɓaari live direct, o filma ɗum ɗo haa o gayna. So o filmi ɗum ɗo, o acca ka telefon makko. O yaha o lansoya ɗum ɗo ka page makko. Yi'oyɗo ɗum ɗo wo hannde kadi o publiya ɗum ɗo. Kala ko bugaa ka nder Facebook, haray ko fii yo ndaare. Neeniraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, mi torike on, mi jeejii on, ɓeydee wattangol hakkille ɗum ɗo. Si tawii no hanki nun, ko yeru worɓe ɓe jillondirɗon ɓen tun wonnoo on yi'ude. Si tawii hanki nun, ko sabu jillondiral ngal tun, hannde ko miliyonji, miliyonji, si ɗum bugaama e Facebook, fappu ndaaray hannde kadi. Si tawii hanki nun, si haaji on waɗaama Belgique ɗo, ko ɓee ɓe Belgique ɗo tun yi'ayno ma ka saal. Hannde si ɗum bugaama ka Facebook, aduna Allah on fop yi'ay kaariijo, ñalaande kaariire, ɓe waɗno haaju e nder Belgique, ɓe ƴetti saal nokkel kaari, min yi'ii ton kaariijo hino ama. Emba hajja kaari en no waawi amude, emba hajja kaari en no waawi yeƴaade, emba hajja kaari en no waawi dimmbaade. Ɓiɗɗo ma on yi'a ɗum, esiraaɓe ma yi'a ɗum, moodi ɓiɗɗo ma on yi'a ɗum, ɓeyngu ɓiɗɗo ma on yi'a ɗum, baaba en ma ɗe yi'a ɗum, yumma ma yi'a ɗum, bappa ma yi'a ɗum, kaawu ma tedduɗo ɗon yi'a ɗum, karamoko ma kadi yi'a ɗum. Fii honɗum o fottay e muɗum ka Facebook? So fottaari e muɗum ka Facebook wo, sonnaaɓe goo si ɓe yehi ɓe filmay, ɓe inna mi publiyoyta, kono ɓe hewtay tun ɓe holla moodi maɓɓe. Menen worɓe ɓen wonaa men fow kadi woni ko holni. Yi'aa ɗon debbo, ndaaraa mo ɗon ko woni e yeƴaade. Ko fii honno? Ko ɓay filmaama. Si filmanooka jooni, debbo on addayno holla moodi mum? O'o. Si filmanooka jooni, goɗɗo fottayno e muɗum ka Facebook? O'o. Wallaahi fottataano. Ko onon non waɗi, neeniraaɓe tedduɓe. Awa mi innay on conci ɗin hiɗi ƴetta, tiggaaje ɗen hiɗe ƴetta. Kono non so yehii ka haajuuji, haray jamaa on hino renti on ka Facebook, haray no laaɓi pos. Ɗum ɗo le haana. Annditee kala ko feƴƴi ka Facebook, woɓɓe ko foddi ko yi'ugol, haalay télécharge vidéo on. Télécharge mo few mara. Ñande faalaa wo publiyay mo hannde kadi. Haray na kanko publiyiɗo on waɗi ella. Ko an filmitiiɗo on, ma an filmaaɗo on, ma an yahuɗo ɓorti yeeso jama on fof, sikki ɓay ɗon ko rewɓe tun, ɗum wona ella. No woodi rewɓe go'o sellanta debbo ka o ɓorto yeeso maɓɓe. No woodi rewɓe go'o hino ton sellanta rewɓe go'o ka ɓen yi'a ɓandu ma ndu. Ɓe anda ko honno hiɗa mari sukundu ma a mara sukundu. Ɓandu ma hino newɗi ma newɗa, hiɗa njanɗi ma a njanɗa, hay rewɓe go'o no ton sellantama ka holla ɓe. Wona non fere worɓe. Jon non ko buga e Facebook, ko honɗum naɓirɗa ton? Ko fiyo jama on waajitor, awa hiɓe waajitorde. Ko fiyo ɓe yiwɓe ndaara, ɓe inna kaari hino waawi ɓornaade, a ɓe wowli. Ko naɓirɗa ton, ko fiyo ɓe inni emba kaari no waawi amude, hii, ɓe ndaarima ko wonɗa yeƴaade dimbo kon, ɓe inni ɗa waawi dimbaade, ɗa waawi hamude. Ɓay ko ɗum waɗirɗa ton, jama on yi'i wowli. Mi sikka non haa mi felliti so tawi ko moƴƴere heɓata e muɗum. Goɗɗo mara ɗum ɗon, min e an a yahuɗo Makka hajja artoyi. Tawa ko ya bugo ɗin ɗon conji fof, dimboɗa yeeso jama on fof, fof hino renti forme ma on ɗon. Mi sikka haray sutura waɗi. Hay si tawi na ka bange diina ƴettirɗen, yo ɓiɓɓe ma yi'u ɗum, taaniraaɓe ma yi'a ɗum, esiraaɓe ma yi'a ɗum, sabuuli ma yi'a ɗum, tedduɓe ma yi'a ɗum. Haray nafa hanɗum hannde kadi ko ƴettanɗa jilbaabo on. Nafa honɗum hannde kadi ko waɗanɗa tiggaare nden. Nafa hannde kadi ko honɗum wi'uɗon saal on ko onon rewɓe ɓen tun. Haray hay hunde nafaari. Ko winnano yo waɗu saal on tun, ko fii yon ittu conci ɗin, fii yon fowto seeɗa. Fowtagol ngol ɗon yon fiju amon hakkundeeji mooɗon. Kono so on itti woɓɓe ko filma, ma woɓɓe filmi on bukki ka Facebook, haray on wirti hoore mooɗon. A fotta e goɗɗo ɗo jooni, hara hiɗa anndi forme ɓanndu makko fop, hara ko honno waɗi ɗum ko sabu o Facebook. Neeniraaɓe an tedduɓe, banndiraaɓe an tedduɓe, mi wowliraari ɗum ɗo si wonaa laaɓal reedu. Hino waɗude, hiɗon anndi, meɗen anndi hino waɗude. Ñande haaju waɗi e nder Belgique ɗo wo, bimmine ñande yaw consulta Facebook, fop a yiyay. A yiyay ɗo woɓɓe, hara piiji buy ɓe feƴƴinino nun, ko wiyetee kon ayyamul jahiliya. Fewndo tawata l'islam faamanooka, anndanooka. Sono be soyna ko wattirto, anndirto, Facebook ka woni hitaande wo ma duuɓi ɗiɗi ɓe artirante ɗum ɗon kadi. Ɓe artiranama souvenir ji maaɗi. He musidɓe julɓe tedduɓe. Tut sitta nde artiranaɗa souvenir bayana. Ma ka jannguɗa Qur'an, e di nde artiranaɗa souvenir, ka ɓorrinoɗa conci ɗi Allah yiɗa yarlaaki hiɗa yeƴo. Musidɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe an tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, mi torike on mi jeejiri on li wajhillah. Tan waɗir fii wonɗo e wolde, on waɗire fii Allah, on mo hootan ton. So yehi on weddike ka saalji, wattane hakkil. Sa ndaari a tawi pellet ka filmete, woɗɗito sifa ɗin, na ennugol tun alaa ka e jillondireede. Sitta nde jillondirano hara ko wonɗo ɗon on tun yi'uma. E di tawata jillondiraaka hara aduna Allah on fop yi'ete. Hara ñande ɓe faala wo kadi ɓe yiltindira ɓe ndaara ko wonɗa e dimbaade yeƴo yeeso aduna Allah subhanahu wa ta'ala on. Si tawi goɗɗo maayi hara ko sifa ɗi souvenir ji ɗo artata ɓaawo makko. Ɓay Facebook le annda ko hombo woni julɗo, ko hombo wona julɗo. Nde timmiti hitaande wo ɓe innan ɓe artirande ɓe innama bon anniversaire. Souvenir ji ma feƴƴude fii ya annditu. Ya annditu ka yeddunoɗa Allah, wona ya annditu ka ɗoftinoɗa Allah. Ya annditu ka wonnoɗa sabu haa Allah yedda. Ina wona ya annditu fii ka wonnoɗa haa Allah rewa. Wona ka wonnoɗa sabu haa Allah ɗofta. Neeniraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe. Wallahi summa wallahi ɓeyde wattangol hakkil. Wa akhiran ko mi sakkitorta, ko wi'ete musique kon, musique. Sa yimimo ka Pulal, ma yimimo ka Soso, ma ka Maninka, ma ka Français, ma ka Arabu, ma ka Anglais, musique égale à musique. Ka haala ka o yima wo musique ko musique. Woni go'o. Musique harmuɗo on ka Pulal, ko on harmi ka Arabu. Musique harmuɗo on ka Arabu, ko on harmi ka Français. Ko harmi kon hino harmi. Waɗɗo wo si o waɗi ko harmi kon pellet hino harmi. Na yen innu jooni, ɓay si tawi jooni oɗa peti yero yimiɗa jooni, mowlanan, mowlanan, ɗum ɗon hino harmi. Si tawi tode Abdul Hamid, ma ɗum jooni o Rashid, on ɗo yimoyi e Arabu mowlanan, mowlanan, ɗum dagoray ɓay jooni ko e Arabu wowla. La, la, na haala kan harmi, koko wowla kon e ko waɗa kon woni ko harmi. E haala wonka wo, fii kala Arabu on ko haala Alqur'ana. Wona fii ko harmi kon dagoray fii ɗum. Ɓe Allah yewti ɓen fof ka nder Qur'an, Ulaika humul fasiquna, ko Arabu en tippi e mum. Ulaika humul kafiruna, ko Arabu tippi e mum. Ulaika humul nafiqun, ko Arabu, humul munafiquna, ko Arabu tippi e mum. Fasiquna, kafiruna, kuffaru, zalimun, fusaq, ɗum ɗo fof ko e Arabu woni ko tippi. Joni noon an kadi sa waɗi sifa ɗin sifaji ɗon, a naati e maɓɓe. Comme musique ko harmina ton, ka maɓɓe ton ada hira harminede. Enen kadi ɓay e yimi ka haala meɗen harmiri sabu ɗum ɗon. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen, yaafo mawɓe meɗen, mawɓe Fuuta Jalo, neniraaɓe meɗen tedduɓe. Si jomba naatino, ko ɓe hippu paaniwal haa ɓe gayna, ɓe waɗa bara, bara ɓe woni e wadde hannde kadi. Ndaari hikma neniraaɓe meɗen ɓen. Nde ɗum ɗon kay no waɗa haray moko ba ɓen fappo naatino, ko telen kiikiɗe ɗum waɗirayno jemma. Ɓe hippay woni na jimbeeru wonano e tappede. Ko paaniwal ɓe woni e hippude. Si ɓe hippi haa ɓe gayni kadi, ɓe hurga, ko ɗum woni bara on. Amowo on o ukko hakkunde ton, hay e gooto alaa yiyay ɗo mo siwna kamɓe neniraaɓe. Subhanallah. Hay so o ami ɗon haa tikkawol yani, hay so o ami ɗon yaafo ɗon haa wudere makko yani, ko kamɓe rewɓe ɓen ɗon pet. On yiyata kadi hay lampu no huɓɓa kadi. Ko ɗon ɓe tappata ɗon, ɓe ndiɓɓa ɗon hannde kadi fii sendindirgol ngol hakkunde jombere e njaatigiyaagal. Fa subhanal hayyi allazi la yamut. Ko ɗum ɗo diina ka wiwno. Joni noon si tawi enen ɗen mari jimbe hoy hannde, tappen koye ɗon, sikken koye dagoray ɗon joni ɓay haray koye Arabu wonɗe yimude. Laa, wata dogorade ɗum noon. Sen tappi koye ɗon hara koye honɗum nde woni ko yimuɗen, haray ɗum ɗon ka haray hino harmi. Gimol ngol, gimol ngol, ngol yimaka Arabu hingol harmi. Gimol ngol, ngol yimaka Pulal hingol harmi. Naafi ɗum ɗo ko Pulal, ɗum ɗo haray ko Arabu. Ko harmi kon hino harmi. Amma noon neniraaɓe meɗen Fuuta Jalo, baabiraaɓe meɗen, yo Allah yaafo ɓe ko ɓe woopi kon. Hikma mo ɓe waɗirno on ko ni wonno ko feƴƴirayno. Hay huunde a yiyata yaltata ɗon kadi. Ɓe ɓannata ɗon kadi hay paykoy toso koy jiwoy koy. Jiwɓe ɓen ɓe yahay ɓe amoya feere kamɓe yirde nden. Neniraaɓe ɓen ɓe wona feere kamɓe yirde ɓen kadi. Ɗum fof ko honɗum? Ko fii hay jiwoy koy wata yiwɗo nene goɗɗo, yaha fillitoyo ko honno nene o wonno ko amirayno. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala. Yero ko woopuɗon kon e muɗum maa ko mi woopi kon, yo Allah yaafo lan yaafo on. Mi toriki Allah, Allah yaltinɗo en e siga ɗin piiji ɗon, wata o ruttitu en e majji. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, jonganne ɓaɗo ko yahata yaha yeeso kon, wattane hakkil so on fotti, kala tun ka filmete inne ko formellement interdit filmugol. Wano toŋirɗon non gorko naatata, hay payku ngoru naatata, toŋire non kadi goɗɗo filmata, hara ko honɗum de. Si ko photoji ɗin kadi, woɓɓe waɗay photoji ɗin, ina bon joni, menen de men filmataake, kono men tiroto photo. Tiroɗa photo haa gayna hannde kadi, goɗɗo bugo ɗum kadi haray ka Facebook. Honɗum nafata? Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, si tawi yewtere nden faaminike, haray ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi faljere ma ella waɗi toon, ko min Abdallah woni ko falji, haray ko seytaane woni ko faljini lan. Miɗo tori Allah, yo Allah nanin on, faamina on, nennan waawol gollitirgol. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah woni ko mi andintiniri, marana lan, marana on fof moɗon ka mandakkeji moɗon moƴƴi yawmal qiyama. Ɗum ɗo no feƴƴude Europe, no feƴƴude Lagine, no feƴƴude Amérique, no feƴƴude aduna Allah on fof. A jooɗoto Europe ɗo yiya ko feƴƴi e salle e nder Amérique, joɗɗa e ɗo Belgique ɗo yiya ko feƴƴi e nder salle e nder Chine, Asie on to, wona feere kanko woni feƴƴude ka meɗen Lagine, woɓɓe hara hino weltore ɗum ɗo. Yo Allah dandu mi waalade mi maaya. Hara Facebook ko yo artirana souvenir, ma ɗum ɓe fewtina fi souvenir, hara ka kami wonno yeddugol Allah. Fama kana min tawfiqin fa min Allah, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyanin fa minni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Wa a'udhu billahi an uzakkirakum wa ansa, wa a'udhu billahi an nakuna jisran ta'buruna bihi al-janna wa uqza fi nari jahannam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.